korkari lauro yurmene ari lauro buru tadine le bifo eru mum tolu bakato jifo horde ko force ko fare la imare sabuka chulo maluru korka fando tan rafijuma irto kelilo nyawkino orobe jamuru kujimogino Allah na tako jengo mata kumbada wada fofo mahima Loro ni iblis ala kedal Waju hore mada hade mo fide mo pedal Deno kala kene wiye gofal Kene nanu ma jenu wadun golal Gite ma korat Nupi ma korat Anduko ma horat Terde ma korat Jude ma korat Kode ma korat Ramgal ma horat Anfof ma horat Goril, goril Assalamu alaikum. Shanu ni. Zero stress. Min chanza ko dum min jama. Wala ni mi bumti wala bana yimbe seen god wala di page. Eɗon yimɓe page min jeewa o kam haddi forta la ilaha illallah ɗum dom soɓi yahati page Wallah on wadde kadi ɗum hen on kam ni hakzen. Imbe ala ko ngol sana dum do pour sukabe dum wona pour mawbe. Zero stress de. Zero stress. Hol odo holo. Galle ko gallam. Tele ko telam. Aneni ko belami yebde ko dum jebammi. Aneni ko kala mango tekadi accu min jeewa. Hordum dinam. Mi handi mam. Yawo mi Inde ko kando ko dum wonata. Galas woni luwayo ko dendal fof yimbe jeyi. Fof yimbe jeyi. Min khalisam ban. Suudu wotru jeyida do e. Suudu ndu. Aneni suudu ndu marla goto woni hen hay dum ni ko marla goto jeyda. Ko heddi ko fof ko bagasam woni der. Kaaluba do. Aneni Suudu dum so melam mi sa yalti bor ko volis ma tan nawata ni. Sundu addantuma ko nyamda. 12000 dum addantuma ko. o ni ko feƴƴade ga ya taw bawramo hellifaɓe joni jeew puppeji mbiya yitte mbaɗe film yahata ko leer kor kadi wona puppeji min jeewata o yegori la ilaha illallah seranowo lakara Sincère bin rek changer dum do wala changer rek mom change dum rek woni hen. Dum ran woni non changer bal mom change. Zero stress. Accu min jeewa ko min jeewa ko. Bone bodi. mumel Mumel bada. Mumel wirni ham. Wirni ham faaro. subhanallah ko belti baɗɗi ko belti ko belti wallahi ko belti mumel ar ɓaƴnamo gay ɓaƴnamo mumel ɓaƴnamo mum hammi Mumel hedo Mumel tawda amin ko min jeeba hamin deeji hamin goni o kalma hamin deeji sabi Allah yow yeb jeeba ndejja hunko ma sabi Allah Mumel hol waram ko belti on ko mitin mi gan famani ala Mumel pade se kedde kam ja sabi Allah kedde kam Mumel hello ayadalo suba ka jam Mumel hedem subhanallah ay jombe ka tawde min hamin jeema ka tawde hamin deji anini yeb ndejja sabi Allah kom nyaagi dum nangi no wuli puppe o yego yo subhanallah Mumel Allah ni sedi sa accan dum ni fatti dum jata bo ande o gare men mumel o bandi ala fama kanko beltiɗo walla ko metti ngam fama ko mingam ko manda fon den de mumel rento subhanallah nga waɗa yeb télé ga a wari kam ko manda fande addi ɗum gayen mumel kay sabi bawde Allah manda ko sammi dum mumel tay o jattimama mumel o ƴettaki wima ƴew puppe o ƴew ko puppe wima o ƴettaki wallahi puppe min anani ber haado est ce que anani ber haado zero stress a cupanta
Inde. Ay mo non ami hankali offre an det. Mumel anga mara horen o horen Assalamualaikum. Waalaikum salam وخيرت شيخ Mumel cerro onanta ma mballa do onanta mo baaje ما شاء الله mo baaje الدين ما شاء الله الدين الحمد لله ما شاء الله Panne di jotro ni cerro ni celli kam. Badal sampe. Alhamdulillah ya ta. Masyaallah. Ay de. Kono. Ay bandra juudu so gondi. Jahondirat wallahi wonno wayri mun jiidaran wi min har kar metto modon wallahi namde mon kan modone kot wallahi mo do min jori min jiya poupeji wallahi min jiya poupe setan wallahi wallahi ay de borom do alhamdulillah min tinno alhamdulillah sabu net ala ko buri dini mum net ala ko buri dini mum wallahi te gananda horum ko onon ngoni daronde amin badde hen kam amin kabe hen wallahi mo tinde de ran o kon ko jala poupeji e batto poupe tan yi Yo cer. hey Ko al aduma. Aleran kan noduma telephone. Allah akbar barko jam Kono. Cer. Endir lo kork. Ko pamda e babira yebu poupeji. kanyum de ala kulli halin tawde wona ke lewru kork ko adi fof kam puppeji di kam dum gel sukabe wona baybrabi ni le wonno lewru kork buri yidede hen ko jangde qur'an buri yidede hen ko hawlaaji moƴƴi e jaggude emgal mum kabe koyngal mum e noppi mum e juude mum tawde biida non ko Allah addimi en kaso wonde ko Allah addimi min ken gartumi ko sabu Allah de wonno ken hoddibe ken bandirabe neddo ala ko buri koddir mum neddo for ko ard e kala saha naata yo e galle hoddi mum namdo tene celli eno piniri ko dum woni diine min non wawa lundaade diine tawde mi ari tay mon do olon gonde sajjal mon ala kulli halin e ala kulli zalin on bari ko moƴƴi kon non tereje de kadi lewru kork so ari dole mabbe kewi wadde ko wayno conférence ujen qur'anujen jeewe den tele jaggon dumen jeebon dumen ceerno a jaram Allah jaram ko kalda ko kadi hunde wonde kono sa yitam min badi dum do min jeebo chaine odo min ngala dum te kadi chaine uji keddidi wala hawla wala quwwata illa billah la billahi azim afami arandira ko tuur ko be boneje nam pes kam amin jeeba kam dum tan min badi dum de est-ce que mumela wari min awa halde te kadi adajjata wari min munu ma ni ko ay ko yinde mo yo poupeji yinde Wana dum ko cer. Ay worum mum. Afami en wadi pawuji. Jidam aran tan jidam ko ngam haaladi o kango mandinande wadi pawu jida ko ngaji kala gore ko len nemmi ko noddina ko juli ceerno min cuwa juli baare kam area ni te kadi timmiderta yimi juulo do tan mon jurna min kam min de ko jumare kewno mi julde ko tawde ko dental en kasa wonde mbay daran wallahi foko dental bismillah mumel umma sari juulo Allahu akbar wala ko won gonde salli amin yo no salli bismillah cer wala abira korko de so ari on tinno assalamu alaikum Astaghfirullah. Duda. Laki mumel. Du. Ala mumel. Ja. Du porte me dayil mumel. Ala yo du ran mumel en duo. So mi haali biyon ko lundido. Amin. Amin. Ala foto me dayil mumel. Allah na ta ko jinga mata, mbada wada fofo muhima.
Luru ni iblis ala kedal. Watu hore mada hade mo fide mo pedal. Deno kala kene bi e gofal. Kene nanu mo aljanu wadum golal. Gite ma korak.